إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مستمعي الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا يتو دل سبحانه وتعالى دعانا دن لا دميد محمد صلى الله عليه وآله وسلم هذا يهوريك ويرانق الإسلام بيون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا هذا يدن تكتا ده يدو درسوجي di falta dem banginde fi nde do fedde innetende ash-shi'a e en holluno wonde be do be natuno kal islam be ari be yetti tobbere jiyande ka do dina be mauninde be nabinde kande hana hewtude yilti be yetti be do almami be do kadi maunina tey be do ka be nabi be don hibe buri annaba be Allah be mujjude e haray kambe shiya ben be hattal don be feddi don be yahi eno keri hulbinidi musibbe julbe teddube cerno jogo maketedo abdul malik shafi'i hafizahu allah ta'ala odo ko shiya jo wonno te kadi ko muti do gandal kon allah subhanahu wa ta'ala hollimo gonga o arti ka sunna o windi defte heewude fi ruttugol beedo shi'aabe haray mo mari kongol labangol tasko dengol moya o maaki kanko o do cernojo o haare problem beedo shi'aabe hande o do fijjino e jattede ali radiyallahu anhu laamu mudum problem mabbe on fijjino innugol al-husayn no wara hande beedo ko hontube fewndi ko yahugol jetta sifaji Allah din subhanahu wa ta'ala ka teori din andi ngendi teori no weli fi ko do wadi fir'aun o innuno ana rabbukumul a'la dun ka dengal makko hattata kono so ari ka tere mo tawe na rabbul alamin din andi ko honto sakkitorno beedo kadi be yahi be yitti sifaji Allah din subhanahu wa ta'ala be ari be bakki e beedo almami be sappo e dido e hatay be do hande be do ko rewetebe be do hibe mari pouvoir yim fop awata sendindirde hakkunde be do e hakkunde Allah subhanahu wa ta'ala kadina mabbe kambe gento den de do yewtere musibe julbe teddube انني كو انكم تدخل على امام بيده الكون كدناتده ترودا الماميجو متواتا ان اون فوبنو اجوده مكو هو بيده كل شيء بيجيدم فوبنو اجوده مكو وان واذا قال للشيء كن فيكون سيودو فيوتي فالا ماغو ويتون كن ونو هوندن ونا نو كانكو انيرينو جولبه بنكو اندونو ko Allah subhanahu wa ta'ala tummari di do sifaji alquran ko dum holli en kono be do shi'a be ari do hande be inni en hare be do almami be kadi hibe mari piji di fu e juude mabbe tayno musibe julbe teddube dum don holbini ha yawti eden andi eden felliti alul bayt wulata sifadi do kongudi di do kongudi ko kongudi tawdi ko di faljere jullo fu no hani ugol dum fahinnanen do kadi goddo e mabbe no yewta yewtere holbinede musibe julbe teddube fa kama taqul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bimkanika an taqul inna lilhusayn wa inna ilal husayn la raji'un Allahu akbar
yimbe no jodi be janga be nana di do kongudi be welto ben Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wallahi no yurmi musibe julbe teddube enen kadi innay Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ko nde do yewtere wallahi alladhi la ilaha ghayru al hasan e al husayn e be mabbe ali ibn abi talib e dhurriya makko on hay goto e mabbe waata wulude sifa di do kongudi innugol inna lil husayn menen ko al husayn jeemin dun kaka aduna do simen mayi kadi kaka makko men fukkiti la ilaha illallah kono en andudo den ka al qur'an ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un o do arini da wawi innugol inna lil husayn wa inna ila al husayni la raji'un hare kontu be do fukkiti musibe julbe teddube ko dun do woni ko andata be jetti sifaji alladin be jonni be do almami be mabbe hibe fillo ka defte mabbe wonde ali radiyallahu anhu makuno wonde kanko suppiti bulli din ka aduna kanko ilinta chandi din kanko jonnata de do ledde hako ledde din e durude ka hawre leji do kanko ali humari pouvoir wadangolde kaaki subhanallah e habe inni wonde ali maki den andi be tonya e moni wonde kanko danduno annabi ibrahim kayite kanko yewtinno annabi isa fewndo woni paykum dido ko ngudi oole ta yimbe ben anda be nana dum be mawnina ta wallahi musibe julbe ko faljire hulbininde hare fa hin jantu den do goddo e mabbe hino inna hidawawi toragol fatima innamo yo faabuma yo huntane haaju hare jantu den musibe julbe teddube انك تصلي صلاه الاستغاثه بفاطمه الزهراء وتسجد وتقول يا مولاتي يا فاطمه اغيثيني 100 مره هذا التوحيد اذا ما تقول يا فاطمه اغيثيني ما عندك توحيد ولا تعرف معنى التوحيد فامي وصا ان لي يا فاطمه فابما hare anda kon woni tawhid tawhid on ko ya fiwtu fatima torodamo yo faabuma yo walle yo huntani haajojima tayno musibe julbe teddube kambe kadi innuno en fatima ko piyaado ha o fekkini sabu pikkangal o faabino hore makko stay woni o faabaki hore makko fewndu o wuri ko bay o fekkini o wattinama o wawata faabade man o do shi'ajo hadi jodda mejjitoda musibe juldo koni wattan hakille fota adi dun do lawade ma wallahi annahum sineddom fijido hadan do gurna fejjirimo wa hayyakalla subhanahu wa ta'ala onin soye sa yahi ayidu ali ibn abi talib ayidu yebedo imamobe benni namene woni di woli di do kongudi men tawtadi di ko fenadi amen konu innata wallahi piji bunu fena damba ebe tawakambe humbari una minha kiden andi odon tero Jabir al-Jufi hibe hewi fillanade mo hadith ka defte mabbe e hore kambe tigi hibe irriti wonde ko neddo fenowo odo yo mari hadisaji timmudi guluje chapande je 70000 hadith di o filloto o damba e Bakhir e Ja'far as-Sadiq hibe ben arka Ja'far be landimo beni ene Ja'far Jabir no fillade hadisaji bujo itti e juude mo ko hono dum woniri Ja'far wondiri Allah wo o yidali e bengan sinande wotere min kan haynde wotere me yidali a kon o fillori dido hadithaji fu e amin o fennimo jonno shi a jong ara o inama Abu Hurairah ko feno on no filli hadithaji buy sia mo be diri hadithaji Abu Hurairah din de bata hay 1% ko do filli kon kon be do fala ko wadugul sunnane laadum sallallahu alaihi wasallam yetta de do penale watta dina hare wallahi imam ibn puttiti dido kongudi den andi be arno bi de zaidul abidin o do makani be he ko on hibuna hubbal islam yide men giggol dina giggol yadugol el islam woto yidu men hubbal asnam wal awthan to yidu men no sanamu yidirteno yaw nga wattu men sanamuji wallahi be do wodditi be wobbe mabbe kadi arno be naari ko Ja'far as-Sadiq
benni ene ko onon arsi kata yimbe ben arsi kon ko juude mo rewata ene ngidin anduno ko Allah arsi kata kambe benni ko alma mi ben sendata dido arsi keji salandi kebe dalil be na malaika be gon halfina jippingol ndiyam tawana fi malaika landidaabe ko be addane dalil ka deftere Allah wonde be do arsi kay wonno Qur'an ko inni ko Allah tum arsi kata baybe halim gol do kongol kanko Ja'far o ngaldi o inni ko honno mi arsi kirta min tigi wonay do balde taw mara ko mi nyaama taw lam bitti mi be ngure anden ko honno mi sendirta arsi ke haray wallahi be do imamo be hino puttiti di do findeji e hare joni arten e landal njanangal e o di do darsuji meden sitay woni ko gonga mabbe ngal do imamu ya ganno hittirini be do yimbe no hittirini dun do no yayi hatay dun do no buri dina kan fop mawnude haray e hin do deftere Allah ne e innataabe be jittu sahihul bukhari ma sahih muslim be holaki den be innama be de windu be de do defte biida alul bait kon qur'an no hakkunde meden e mabbe joni addane men sede wonde de do hunde hino mawni ha hewti ka onon indudon don taw si goddo yeddi dum onata yite bay menen tugale iman amen den fop no ka qur'an sayni do goddo addanan dalil wonde malaika ben hino waddi ne don ka gondina fi mabbe o addante jumlatan wa tafsila alla yamira gondine malaika ben jumla yilto alla wannama tafsil ka alquran o halnama to intedo jibril to intedo mikail o halnama golleji malaika ben sa inni gondingol beedo annababe no jiya e tugale liman addanan dum dalil ka alquran afonte tawa hayno wodi suratuji timmudi ta ko annababe di innitira ya surat ibrahim nuh hud ta ko suratul jin surat yusuf wono yusuf kangol fuddi ha kangol hatti ko fi annabaji goto wona yewtede detaay fi makko kon no wuriri kon no yey haa hebi goddo laamu makko idan sitay ko tugal al dina ko gonga mabbe tay ko tugal al iman ko gonga mabbe hare ko mabbe adduna en aya bangudo do non ko do tampi be tampata sayni be addu aya non welani be fi be yette aya hay sitay ko yewtu fi nagge be arabe na odo aya ko fi annabi ko fi ali won yewtude be arino ko Allah yewtata fi al ba'uda fi sonsoliwi benni gindon sonsoliwi ko ali yewta fi mudum musibe julbe teddube ko du wadi ko landi dembe ko aya bangudo aya muhkama tawakkala juldo jangudo o anday wonde galdo imamu yagal ko tugal al dina on sen inni gonni ngol muhammad sallallahu alaihi wasallam ko nelado Allah en hebe aya muhkama ka en hebata en hebe Allah dali muhammadun rasulullah kala jangudo o do aya o anday don e don wonde muhammad ko Allah subhanahu wa ta'ala immini mo julɗo wata sikkitade wonno no bangi nelado nodda ayaji hewde joni ko honto aya woni ko Allah dali gondine yimbe sappo e dido si on fenni dum on nata yite ko honto Allah dali haraydi ko alimi lammini de do mofte bawo mi bawo muhammad fejjude ko honto den ayaji woni ko do be paniki musibe julbe teddube be paniki be jittu aaji jippide fi annabi ibrahim be ni ko de do woni dalil amen wonde ali ko imam ma be jitta ayaje wonde yewdugol fi julbe en fu be na de do ayaje ko ali ha wobbe mabbe en kala ka yuda ya ayyuhalladhina amanu andu ko ali subhanallah tay be paniki ke be anda ko be gera wobbe e mabbe ye ya en tiki tiki on o do qur'an baytum e yaltum dalilaji men di o do wona o do Allah jippini beni hari ayaji gono hodi kata wata hino bangi e majje ko ali hani la made den de montama ka alquran dun do ko cernobe chapande nade goto nadi do ko be chapande hawtiti futti e gol do kongol musibe julbe teddube balle be mari riwayaji wobbe gono mak hidi timmi wulure wobbe mak hidi timmi guluje didi 2000 riwaya di tawata be tabintinay wonde de do deftere Allah de montama julɗo no janga alquran o tawaton
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون كمن جبني كمن كدير ينتا كالله رينتا القرآن كم بينما دوا إلاما وبي ما بي ياري تفسير باطني بعرب ويلا ديدو آيج بيوما إنو دي والله دوا فتو دي شيئا جو إنما آيج تيمة دير وبينما آيج تيمة دي والله من ندري قطع ما بي وهي مري ألف دليل دليل آجي ولورة وندكو علي هان إلاما دي إن أدى نيمين عن دليل بأدى توا أهو تنتا أفو تنتا سيكو آية بأدى أتوا يصباك في المامي أغل فيو سيكو حديث بأدى إما هارك اللؤلو ما كسل لدكونا وصباك وكم بإنكم هاري كدو حبيد أمبه بأدى عن دليل هارك بانغو دو توا كلا جلو جانغو دو نون آية وفاماي وندي ودو هينو سبي لامو علي سي بأدى عن نون آية إن جانغيمو إن جابانيبه kala yedduɗo nde ɗo hunde o yalta diina kono si ɓe heɓaali ɗum ɓe hulo Allah subhanahu wa ta'ala oɗo karmakojo maɓɓe jeeɗo Sayyid Mazin oɗo o yawno ha tawi kanko e ahlu sunna ɓe yeddodiray ɓe waɗa e debaji o jiwdana shia ɓen kono wallahi o jangi alquran o taski o inni wallahi nde ɗo finde amen nde alaka alquran o inni mi yaatu imamu yagal ngal o acciti hande himo jeeya e sunna yankoɓe ɓurɓe kelɗude wonɓe sakkade nde ɗo fedde haray ɗin tori Allah subhanahu wa ta'ala yo fewnu en o fewna ɓeeɗo yimɓe o artira ɓe ka laawol fewugol ɗum haray hande atte ɗo inchallah si Allah newni e hikke darsuji go ɓawɗon ɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.